emi salmina e modum sakira fulbe teddube e gonga mi hawri kade mi sanni mi yetti sarati habaruji medem e dengal mede fulfulde wakkati mudum no yetti do mi ela to tawadon fu gatton hakkiloji modon jododo sese gon ketno don habaruji mede hanne pinande e der lady Benin arande fu ngaram batanen do ko lati lam lady Benin Patrice Talon jahul mudu fay core ala da farton gollirde mawni gon do mabbitol mudum be do lati usine ngam mabbitol mudum kanko lati lam lady Benin Patrice Talon e yago ministre e makko fubbe burtaki ton hala habar ko labargal majjum on garan kebon illa don garen batane walle bietene UDBN kanum bo e hawriti jama'are mudum dow lawol pekkitete garoki do kambe latibe conseil mabbe wonbe kan bo watta gite e dow walle nen en hala habar ko labargal majjum on garan kebon illa danogal ngal do ngalde illa don habaru meden cakitoro en kawuni desile paraku fardo kanko latido ministre Samu Seydou Adambi e yago don en député mabbe fu Rachid Badamache Charles ko kambe bo be nodin do jamaare be gadi dow mabbitol suudu mawkol suudu diam nyibakol kan bo desile paraku do hala habar ko labargal majjum dum bo to la jabi on garan kebon nanon dum illa danogal medem e télévision gonga hanne en galama dum talata lewru tubako idabul nyalane mudon na yawre dubul hitanu binadi de dubula so to tawon fu men kawri kade men canni e men jetta mi ela do wakate de do ko lati habaruji mudon kannum illa danogal meden e television do cennirten habaru meden arande jahirten fu en garam batan kanko lati lammel lady Benin Patrice Talon jippade makko fa core ala da o jippake ton o ye o fottoy kambe lati be mawbe wondube kanum bo suudugom nyibete ton suudugol en ngol lati nun hinde masini do tafori do jaran nan do dan e bura do e do nyandu tubako en kawon bibbe ledde kannum yaari ton en lam lady Benin Patrice Talon on anni bo walde nen yidi no tawe mabbiti cuudi mudum hikka dum wadan duubi laso amma illa dembe ke bayno lawul on anni do wonbe do saliyaji do harakaji sana do kambe sayni be bijo tawbe binjito be dala dum non wakkati kon ko be jidi wi'e be maita no kunen na e gonga dum yahanambe to dum yahata bo atawan non kelen taw munyannu wito den chadele be kebino dum e do mabbitol gollede ma nen en do fila kanko Solange Akbaka o waddo en o wi amma te ndari joni inde usine mabbe arandeli me machine mawni ning be ayti be tigini fa core Ghana joni kambo lawol didabol ngol de lady Benin don num be garta be mabbita te ndari e dow bibbe ledde lady Benin do himbe mudum woni e rema kanjum num be gadirta golle mabbe den en dem kan jaran nan do ko himbe yarata en dum fu ko lati golleji do be garta be gada e dow majjo amma dum fu be jaho be coda dow remobe dow awo bibbe ledde ben de lady Benin kawuni be idari nun kadum bo hebi e dow lawol ngol den dem e majjunte ndari e dow be dari ko watta don on tawam nonnoy be gollita golle mabbe den be bi hana wi'e be gada nun kele hinde ko watta dow jaranji iwoji la leydele yasi don ko goduden kanjum be tata be tafito be gollitira be mo'itina kadin tawa dum nafi be bi baawo majjum bibbe ledde ben en ko be gollirta ko be cettata fa yago dian dam be gollirta dan fu hana wi'e ko dum woppete num hune fu be jahamo be bayrita dum lato hune ko nafata o wi misal ten kocci hende joni to wi'a bibbe ledde den en be kikkini kakuloji mudum ma dum be cetti dum to on anni nan bulni don wo poyta hina be bi kambe be jesanni wadon nokku hinde etaji sappo e didi kannum be jesani dum fu be jaabe kawrita be jahabe jesa to be jesay fu to be jesoy dum tawa be gara dum bim waylitano be hinde takini to taki kennum be garoto be botta be jarana waɗoɓe jonkan remoɓe ɓiɓɓe leɗɗe ɓe to ɓe gatti a tawan ɗum nafiɓe ɓe mbito ɗum fulati golle ko ɓe gollata e den diyan ɗan bona diyan ɗan ɗam woppatake diyan ɗan ɓe baylitan ɗam wa kaden ɓe baylan ɗam wa ɗum laato kaden hunde ko nafata himɓe e dow golleji ɗin kam woni gollirde maɓɓe nde ɗo gollirde mawne num nde ɓe jiɗi tawe ɓe maɓɓitani ɓiɓɓe leydi Benin kanum bo dow lawol sana a tawan golleji muɗum yahi yeeso ngam awoɓe leɗɗe ɓiɓɓe leɗɗe a tawan kanum bo tinnake ɗon jawdigo nun kade natta ɗon e kesuwal gomina wito dabare muɗɗinan dow fila kanko Laurent Gambes o ɗo laati DG APS o wito te ndari e nder leydi Benin ɗo dow ɓeɗo guineji muɗum wari takkime tubaku en kannum ɓe jiɗi tawe kanum bo to wari e nder leydi Benin ɗo kaden to juga golal wi'a e toye jahammi nyama nafa maɓɓe kaɓe bowuno tom amma e ɓiɓɓe leɗɗe leydi Benin ɗo
kannum ɓe gollirta ɗum ɓe bito ɗum ɗon on tawa nun nafi en ɗum ɗon on tawa nun ɗum waylitani fa hanne gurnam ɓiɓɓe adama e nder leydi Benin ɗo gam kelen to warino caɗel maji wonduno e dow leyɗe muɗum dow haala nafa ɗo to wari ɗon fo a tawa no a weltare nun kadi en heeɓi ɗo gon en ɗum ɗon bo acci ko lam leydi Benin wi to kanum wallamɓe kanum jokkan e dow wallugoɓe jokkan e dow tinnanagoɓe nanangoɓe kanum bo e dow lawol ngol ɗo gonɗen on jeeyi illa no gay ɗon o yattakki kanum bo fa hanne o yehi o daroy fawe core e alada toon ɓe godi ɗon nokkure gon to ɓe jata ɓe ñiɓa kamɓe cuuɗi kasuɗo ɗon bo kanko lam leydi Benin Patrice Talon o wurtaki toon o yehi o daroy no golleji ɗi goni yehre o jeeya seɗɗa gon no laati no habar ko ɗon no wontirno binon matnan on fuf ɓurta eni en illa ɗon ko laati lewru jamanu ñametegol dow ɓaleɓe ɗo kan bo teddinol muɗum kango noon kere en woni kan bo e waɗa faydani diyan to gon en ɓe cutora ƴuude meɗen tariki meɗen toynu laati ɓaleɓe kanum bo ɗum ko fillitinto tariki maɓɓe toynun ɗum ƴuwi e dow teddinol fina tawa nder leydi Benin ɗo ton num ɓe goni ɓe ñama jamanu kol ɗen jamanu kol bo ɓe dow arandewol nun ɗon nde leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗo dow fila kanko docteur Charles Ligan kanko noon laati mawɗo kanko bo cutoroɓe himɓe tariki ƴuude ɓaleɓe nder leydi Benin ɗo o holli o wi taw arande ko yiɗo matine jama'are kan woni kuwa fu tinno haɓɓa niya jogo fina tawa haɓɓa niya to yeggitin ƴuude muɗum to yeggitin toye fonni to yeggitoy toynum ƴuwoy on tawa ɗum ɗon nafa neɗɗo e gurnam muɗum ngam on anni anen ɓaleɓe en goodi ɗum ɗo tariki ko Allah tannini en goodi jawdi ni Allah tannini en amma te en teddinayni fu en tawa no en gaɗi gaɗa te en tawa bo en fu yaadu yeeso kannum jiɗɗen ngam majjum hano a tawa neɗɗo to tawaɗa fu fina tawa maɗa teddina ɗum den kanum ɓe goni kay bo ɓe gaɗa toon ɓe ɗo kereñ ƴoyi illa leyɗe yaasi wonɓe nder leydi Benin ɗo ɓe fuf faydani diyan to jom kamɓe bosiya ɗon ɓe jaha ɓe kolla jama'are fu no noynum ɗum wontirno noynum anen ɓaleɓe kanum bo jama'are jogorino hoore muɗum hawjoyno hoore muɗum dow kulɗe ɗum ɗo fina tawaji feere feereji tawaɗi e nder leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗo e gonga kanko yirajo o ɗo kanko Melina Semu o wi gonga ten daari hanne neɗɗo ƴuude muɗum anen ɓaleɓe hano a nanen belɗum anen ɓaleɓe hano a beltitoɗen e dow ko laati jawdi ni Allah hokki en hano a tawi beltitoɗen e dow ko Allah waɗi en ɓaleɓe gan e gonga ko ɗuuɗe dar tan no wiye kan bo waɗama e dow leñol ko en laatiwo me ɓeɗo takaɓe arandeɓe Allah teddini hanum teddinen hoore meɗen dow fina tawa meɗen kowa fu haɓɓaniya to waɗu haala fina tawa muɗum gaɗayo dow majjum wande ne ɗo ɓe burtini Afrika mum dow en fu ko laati jama'are gurnam ɓiɓɓe ɓaleɓe e dow aduna ɗo fu keɓen nanen belɗum teddinen fina tawa meɗen e dow ko laati roi Gezo kanum bo laamu Gezo e dow ko noddinta ɓiɓɓe leydi Benin ɗo dow kawral dow potal mo fu wadda honno muɗum jukka e dow e fayande julunde nden en on tawa nun en mbaawi en jogake George Bada laatiɗo maire Abomi Kalavi haala kan ka welimo boɗum ka welimo ngam o holli jama'are o wi ƴuude meɗen tariki meɗen to ƴuuɗen to ponniɗen to baɗɗen sai neɗɗo tokka fina tawa ka ɗo bo lattoka lobba ka ballo poɗo hakkilloji meɗen e dow yaadu genni yeeso ngam majjum nun o wi kanko o gaynowa ɗon haala arande ka ɓe gaɗi ka ɗo me e nder commune makko o jokkan wakkati fuu o wallaɓe no watta to ko tawe kuwa fu fama ƴuude muɗum tariki muɗum ɗum ɗon laati fillaji kanko George Bada laatiɗo maire Abomi Kalavi on jeeya seɗɗa gon dow jamanu maɓɓe kol no ɓe godlikol fawe core dande diyan tom min mbino ma tan on fuf ɓurta eni en te jessi habar ko lon en garam batane fa hanne dow ko laati walde ne ɗone en kanum bo hitantone pikki tete de leydi Benin ɗo biyetene UDBN Union démocratique pour Benin nouveau walde ne ɗon kanum bo ɓe gonwa ɓe gaɗa no wattokta e leydi Benin yahi yeeso walde nen e gonga joni fawe core toguɗo yago godome desi wangarte man koto nun ɗon ɗum ɓe kawriti ɓe ɗo latto kamɓe bo conseil maɓɓe guite maɓɓe walde ne ɗo e dow pikki tete garoyke ɗo on andi to Allah jaɓi fu en jahan cuɓen kamɓe laatiɓe conseil meɗen cuɓen mairu e meɗen dow law majjum nun accito kanko Edgar Soupon o wi e inne walde mawɗo maɓɓe kanko laatiɗo mawɗo UDBN kanko woni o holla jama'are no hinde dabareji gon hoccama balɗe ɗe ɗo dabareji ɗin walde maɓɓe nen en to on daari fo on tawan kere en e soldo e nata walleji goɗɗi o ɗo suɓo wi wurto illa walde nen yaha nata jeji o wi hana goɗɗo nun gan ike mawɗo maɓɓe kanum yiɗa toñego mawɗo maɓɓe yiɗa ike ñanɗe amana mawɗo maɓɓe yiɗa ike kanum tawe ɓe ɗo ko yiɗi nun tawte waɗata ike e walde nen en o wi kanka nun accito ko
balɗe ɗe ɗo fu o jiya kireng e wurto illa UDBN e nata walleji licce koriɗe o wi hana goɗɗum nun ngam majjum bo o wi illa ɗo o yiɗi wiye o matina jama'are fu ko mawɗo maɓɓe liccal maɓɓe walde maɓɓe politique siyasa nen en UDBN ɓe wi ɓe jiɗo tawe walde nen ɓe kaɓɓa anniya e dow mayre ɓe jogo fatiɗa vaɓe tole toguɗo godome ɗo tawe kamɓe noon waroyta suɓa ɓe ɗo latto maire en conseil maɓɓe walde nen kamɓe nun resa ɗum conseil ɓe ɗo walde nen ɓe garoyta kay bo ɓe darana ɓe cuɓana ɗum e nder wangarde sire ko tonu mawɗo ɗon on e on jeeyi filla kanno seɗɗa gon ɓe mbino men gaɗana ɓe dow ko laati walde UDBN kanum bo hawrine muɗum hinde kanko laatiɗo no toriɗo kamɓe laati ɓe joɗinaɓe ɓen en ɓura ɗum mawɗo maɓɓe coordinateur maɓɓe noon kanko Benjamin e Awajo o wi o yetti ɓe anni mawɗo maɓɓe o laati nun yerajo tinniɗo o laati nun yerajo nanano kujankeji nanano kujankeji debbo e gorko fu e dow walle maɓɓe nen en on jeeya seɗɗa gon no habar ko ɗon kanum bo wontirno bino matnan on fof ɓurta eni en illa dane diyam e mbittam de sire parakuɗo to batanten kanko laatiɗo ministre Seydou Adam Bi ministre kitantoɗo haala diyam e nder leydi Benin ɗo o wari o maɓɓiti suudu mawkol diyam de sire paraku diyankol o maɓɓiti kon bo hunde dabare mawde nun ngam ɓiɓɓe koraku ɗo hannde nani belɗum illa limamuɓe dottiɓe teddiniɓe fayago ɗon e laamuji guri kujankeji en fof nani belɗum wurtake du mani manti yetti golle Patrice Talon e dow nanango ɓiɓɓe adama gurna muɗum den daari golleji ɗin golleji lobbi nun ɗum waɗa golleji ɗin hannde diyan ɗan bo fuɗinaka ma illa goruwol meɗen lokpara on andi okpara bo wala ma ɗon fay lettugal sire paraku ɗo ta to neɗɗo fonni fay core Nigeria ton num iliningol jiyangol ɗon ngol woni illa ton diyan ɗan fuɗina jon kay ko wala sankita e de sire paraku ɗo to dow majjum to daari on tawam hinde laamuji guri mawɓe fu kanko Seydou Adam Bi laatiɗo ministre tantoɗo haala diyam e de leydi Benin ɗo o wi hanwa tawe hanne nyalane ɗo ne laato nyalane weltare kamɓe laatiɓe wonɓe ettaɓe mawɓe dow sire nen ɓe nani belɗum ko laati jama'are kanum bo tawa de sire paraku ɗo kanum bo nana belɗum ngam goɗɗum bane moƴƴere mawne non on anni hunde fuu ko yarata e dow aduna ɗo yeeso kan woni diyam to diyam wala fu ko fawtata ɗon on en diyam bo laati nun ko Allah ardini e dow gurnam ɓiŋngel adama salto ko o wi gonga hannde te ndaari kuwa fu acca kadi jogago golal wiya ke diyam haala muɗum hannde ɗum henti fortulaison ɗiɗi e sappo kam woni ceeɗɗe ɗo neɗɗo hokkata ko laato foɗane diyan pompio ngol ɗen waddane fa e dammugal muɗum ɗum ɗon nafakka lobbo nun ɗon o wi to ndaari dem hinde foto hemre goɗɗum kannu yoɓetene o ceeɗɗe ɗo amma hannde ɗum fof ɗum warti hunde ko hoyi hunde ko samti ɗum ɗo bo ɗum laatake dabare ne lam leydi Benin Patrice Talon woni e waɗa hinde kamɓe laatiɓe wonɓe walluɓe dow haala jawdi dow haala ƴoƴe no watto tawe golle ɗen waɗama ɓura du kanko jakkuwame no toriɗo inne be wade banque meɗen mawgal kitantogal kan bo haala balloɓe e dow golleji iri ɗiɗon ni ɓe mbi e kaɓɓa ɗon anniya ɓe balla Patrice Talon e golle muɗum ngam e gonga golleji lobbi nun woni waɗa e Allah e barke golleji ɗiɗo o wurtinta e dow laabi makko wurtinta biyeteɗi piage ɓe mbi ɓe kaɓɓan anniya ɓe balla ɓe yeraɓe bona dottiɓe bona ɓamɓe laatiɓe no toriɓe inne laamuji guri de sire paraku ɗo kanko bo o waɗi filla kanko sarki Sakari Seydou o yetti o manti Patrice Talon o wi te ndaari baale ura ana diyan num laati ko Allah teddini o wi diyan nun taw Allah waɗi ko hoddi fu ko tagi ko hoddi fu dow majjum diyan ɗan kan jannun woni gurnam ɓinngel adama ko diyan ɗan nun Patrice Talon hokkori ɓiɓɓe sire paraku o wi kanko o wita sayni ɓe jetta o wi to joni gaɗo golle iri ɗe ɗon no watta to ko tawe anon on jiɗatamo noyi watta ko anon laatiɓe laamaɓe biyon on jiɗatamo dole moɗon jiɗon laamu moɗon ngam o yiɗiyon illa neɗɗo bo yiɗima andu a hollanɗo a yidde ɓe mbi to kamɓe laamuji guri ɓe jetti ɓe mani ɓe manti yeraɓe notoriɓe kanum bo inne yeraɓen kanum ɓe mbi kamɓe kan he golle ɗe ɗo me kamɓe ɗum ɓuri welugo ngam kere en illa yanɗe nayi illa ɗon nun to nani jakarari doggi fu takkiti waɗon dotti e muɗum tawa naati ronnake keeɗe naati e ladde jonkan daytiru diyam hande ɗum ɗon ko wiyama kaden heññi kamɓe non ɗum ɓuri welugo kamɓe kan say ɓe mbiya ɓe jetti Patrice Talon ɓe jetti laamu muɗum e dow nanango ɓiɓɓe leydi Benin ɗo no ɓe ummi ɗon ɓe fu ɓe jeewa ɗon ɓe maɓɓitoyi jonkan nokkure nen en ɓe taƴoɗon e ardanga kanko Samu Adam Bi Seydou kanko laatiɗo ministre kitantoɗo haala diyam e nder leydi Benin ɗo on ji ɗum ko laati dabare moƴƴune noon habarkol ɗon kol ɗen no ɗum wontirno kanum bo seɗɗa gon ko mbi noon matnan on illa darnogal meɗen e télévision ɗo fu ɓurta eni en
mi hawri kadi mi sanni mi yetti sakirafulɓe tedduɓe Allah teddini habaruji meɗen cendirten hannde fof ɓurtani mi hawri kadi mi sanna on mi ela wakkati ɗiɗo fuu on gatta hakkilloji muɗum e darnogal meɗen e télévision fa yaago e télé ɓe ɗum fu laati tomin kokkatan habaruji meɗen e yaago fillaji meɗen e yewtoreji meɗen mi ela joɗoɗum sese ko laati filla meɗen on garanna noon ɗum joni to Allah jaaɓi mi salmini kadi e dow muɗum assalamu aleykum